Assalamu alaikum. Nawna selli thérapie ren salmina nokku ka wondon mede lando stay do jam entrambe Conakry extérieur. Bonjour à toutes et à tous partout où vous êtes dans le monde. Vous êtes sur la page de Nawna Selli Thérapie. On va se partager quelques idées ce matin dans la spiritualité, dans l'éveil. Merci pour votre présence. Ren salmina on fo nokku ka wondon e wi toɓɓere men nden ka bimbiɗo wonɗo wonɗo humuɗo ɓurtu mum on e yimɓe ɓen wallahi o maya e tampere. Merci Mohamed Gaddafi. Qui est là? Keita Bouakar, Oumou Diallo, bonjour. Rouadi famugol dina makam dans la spiritualité, c'est très important. Merci Mamadou Ramadan, Mamadou Diallo, Riba, Ibrahim Diallo, Bouakar Bouli. Famugol dina islam maam dans la spiritualité, c'est très important. Famugol daɓɓere ma jawdi ɗin dans la spiritualité. Famugol dewgal relation ji ma aadaji dans la spiritualité ko ɗum woni wurugol magol. Andi spiritualité wona hunde nde wawata yi'irde gite maɗe mema ma mesura, mais yiɗa andi ça te guide, ça existe. Aɗa andi no woda. C'est-à-dire ko ya yiltito connectoɗa e wonki maki kanki ki andi ko honɗum moƴƴi ko honɗum boni. Yiltitagol e wonki munkin, c'est ce qu'on appelle la spiritualité. Parce que relation mo marɗa on hakkunde ma e ma ko on relation yajata hakkunde ma e aduna luttuɗon, hakkunde ma e Allah. Kono noon ɓe jaɓata ya heɓu ndiɗo neydi. Merci Amadou Bo. Non, ɓe yiɗanama ndiɗo neydi. Sifa ma si ɗuuɗi c'est pas, c'est-à-dire ɓe yimɓe ɓe gollande kadi, parce que tu vas réclamer tes droits, tu vas valoriser ton temps, tu vas gérer tes économies. Si tawi a yiltitike wonki maki a wawi huɓindade spiritualité ma on, a wawa huɓindade émotion ji ma ɗin, a anday kisan ko honɗum duwaɗa wadde, ko ɗum duwaɗa accude. Si tawi an a waɗi ɗuɗo a sotti hoorema, a sotti hoorema ka nder hoggo a yalti, donc woni moyen ɗum ɗo walanta ko ɓe fi honɗum needi ndi ne'iraɗa ndin koko nafata ɓe kamɓe. Ko honɗum nafata ɓe kamɓe ko dowlugol ma e contrôlugol ma, power and control. Ko ne'iraɗa ko fiyo ɓe doole ɓe huɓindo ma. Kala neɗɗo mo jaɓɓali yiltitagol e wonki makko ki, o janga fi makki, o jentoki, o anda ko honto woni laawol nano, ko honto woni laawol ñam, bay si kangol ngol andina. Luttanoma hande kadi subagol mi wodiri Allah taguɗolan o needi ndi ne'eteɗa ndin ko fi doɗugol ma e huɓindagol ma. None wonone noon no wiirɗa. Résultat o battane mo wonɗa e mum o haray no seediti si tawi ko gurdam neɗɗan ka ko wurɗa ma si ko gurdam daaɓeji. Merci Ibrahim Diallo. Donc haray goto wo goto ƴettuɗo bonheur makko on, saabiwal bonheur makko on, o halfini woɓɓe goo. Mi wondiri Allah taguɗolan o, rabbu samawati wal ardi, a mayay hara ko a weddiɗo. Tu vas mourir dans l'isolement. A mayay ko a ninsuɗo, a mayay ko a tampuɗo, a mayay hara hiɗa holi, a yahay voyage kanuɗo, a yiway ka hoore leydi ɗo voyage ñidduɗo. Ko ni noon buye men ne'ira. People pleasure weltinay ɓe yimɓe lampu gerte ko ɗum woni neɗɗo. Partagez le live, mettez le cœur.
Alhaji Koul, merci. Aray ko ni an emin ne irade, c'est-à-dire ko honno ne irade ɓe ne ire no ɓe faalirano, ko honno ɓe faalira. It is all about power and control for them. It is all about power and control for them. Ko ɗum waɗi kala jamanu, kala génération, kala giral ngal tawi mawɓe muɗum rewnama e maccangaako, diina ka sortoton ton kan ƴette ka dal l'éveil et de la spiritualité, parce que haray l'endormissement man no nder ton, ɗanningol no heewi nder ton, politique mo ƴettoton o, aadaji ɗi ƴettoton e jungo maɓɓe ɗin, addeɗi waɗonɗi e filtre saƴƴitonɗi. Miijitane hoore mon diina mon kan, sona ɗum haray on halkike ɓe fillitol. Ɓe diina kan hewti e jungo mum ɓen tawata ɓe rewnaka e macca ngaaro, e ammo diina kan hewti e jungo mum tawata ko ka macca ngaaku rewna hendiɗa, macca ngaa ngun aɗi bisike ɗon. Andu no nder ton, ce qu'on appelle les religions d'état, diinaji laamateri, diinaji laamateri fof ko macca ngaa. Ko ɗum ɓe nata les politiques d'état, politique laamateriji ɗin fof ko macca ngaa. Laamateri o jaɓata yimɓe mum ɓe fina. Aadaji ɗin, les cultures, si tawi ko ɗum famata, mawɓe amen ɓen, soriraɓe amen ɓen, ɓe menen men roni ɓen, woɓɓe maɓɓe rewnama e macca nga. Là c'est un grand danger. Ari e saayi kaɓe wuuri gurdam ka tata na gurdam maɓɓe, ko ɗum woni macca ngaku, ko nde wurata gurdam tawata na gurdam ma. Andu an non mo mawɗo mum rewi e ɗum ɗo, andu no ka ƴiƴam makko, aade en no ka ƴiƴam makko, ɗan ƴiƴam ko ɗum woni ma an. O tawi o stress o ande ngol kulol wongol e ma, ko hunde nde ronuɗa famani. Sa yiltitaki e wonkimmaki, yaha ɗaɓɓita ko honto o ɓuttuma wallina, par ce que a wonda e mo, a wonda e ɓuttu. Ko honɗum aɗa wonda e ɓuttu? C'est parce que tu es un esclave. Merci Diallo Fatmata, Allah moƴƴin fiyakeji mo. Merci Mamadou Bakol Languel, merci. Kon waɗi tu n'es pas à l'aise, a ɓuttina, hiɗa haaɗi, hiɗa huuli, kon waddi ɗum. An e gandal ma, an e margol ma jawdi, tu te sens pas en sécurité. Intérieurement tu te sens menacé. Ko honto ɗum ɗo woni, c'est parce que tu as accepté une religion qui vient de l'esclavage, c'est-à-dire a jaɓi diina tawata ko e nder macca ngaagu yimɓe maccinaɓe, voilà, transmission ko ɗon rewi sans filtre. Si bana adama maccindinama ko e jonnay makon ko ya vérifie. Itta anxiété o nder ton kulol ngol e ande nde, itta angal diman gahu gon nder ton, sina ɗum a wata yiwde nendi ndin ka nder diina. Ko nendi ndin ka nder diina wiyete spiritualité. Walla faami en ko wona yewtede ɗo. Donc haray sa wattani yiila, sa yi sinji wona sinji honɗum, mandiji honɗum wawata anditirde, et ça ne va pas chez toi. Ça ne va pas chez toi, tu ne vis plus. Merci Diallo Ero Masi. No tawa e muɗum fiya andu ɗum ɗo ko mandeji dans la spiritualité, ko test ji ɗi men waɗata
di fiyo bana adama on faama no way ko docteur Diagnol Sisi kata na ƴiƴa goɗɗo anda virus e microbe woni koye ton waɗane ordonnance hara nawnaje e stress e miijoji kadi ko non way kono kañum ko comportement on bani adama on sanzata c'est à dire ko information hendotoɗa anda ko a façon aaden ɗum ɗo après non change joni may sa wattani yila if you notice sa wattani yila yimɓe ɓen ɓe wiyata kohoɓe ɓe wiyata mawɓe ɓe wiyata yimɓe teddinaɓe ɓe wiyata boss ɓe wiyata kramakoɓe ma ɓe wiyata partenaire ma ɓe wiyata partenaire ma hay ka dewgal si tawi an a ɓattike ɓe ma huwodiral naati hakkunde mon ayyata hoorema c'est à dire tu perds ta propre personne, c'est à dire ko be wona nandintinoɗa ka haalugol nandintinoɗa ka coñcima ko ɗum woni soɗagol e ɓaawo ndiyam kala bane adama si on ɓattodiri tawi ko be waɗa copie be waɗa nafɗan kaako ko be sanza hay ɗengal mangal koya wattan yiila no haalirta non c'est à dire koya welnu hay ɗengal ngal koya labi ko hay teppe maɗen no townirtaɗe non wallina tout est calculé ɗum ko ɗum wiyete red flag, c'est à dire tableau ngu huɓɓi tableau no wa auto rouge ngu fuɗɗike huɓɓude wattan yiila goɗɗum no muñcade e ma. You are destroying something in you. Ila ƴetti ɓuttuma on halfini yimɓe ɓe sa yi hiɗa wonde e maɓɓe you can't set a boundary a wawata wallinde keeri non iwrata e maɓɓe konngol tawa ɗa wawi wiide no ila wonde e mawdi ma e ɓengu ma e israel ma e lanɗo ma e kramko ma e musidal e association e kala ka bane adama e bane adama wawata fottude sendoɗa a tawi an a ala sendode de fi honɗum a wawata wallinde keeri you cannot set boundary tadi ɗum way iɗa wiya awa en fotti d'accord a pottitoto tuma a coupa e tun téléphone ma on yeeso ma gon niɓɓita tu es en conflit avec toi, c'est très dangereux. Nous ne battane kando. Pe fait tu on da yiwde do puy bientôt tu vas les rejoindre. Ko neba atawta ibe. Ɗum enta red flag. Drapeau rouge ma on yalti yo ida mayude. You are killing yourself ida wartade. Awata wite hiɗa andi le ko landi ma kon hiɗa andi wona ko moƴƴi kanko tiri mo andi wona ko moƴƴi mi andi hunde wotere sa jaɓi haqqe ma goto jiiɓama waɗu pere haqqeji ma wulure jiiɓete minataña sofarita goɗɗo wima ɗo ko aljanna kado wala mo ya pas de cadeau dans ce monde. When you ask to pay, they will correct your mistake. Il n'y a pas de cadeau dans ce monde. Amma immano da ko fala da ko ma wona fale goɗɗo. Tu subis ɗum aduna. C'est ça la spiritualité. Ko ya andu ko soit immano da ko fala da ko ma goɗɗo go immano ko fala ko wona fale goɗɗo. Non ɗum ko jannaɗa kon 95% ko peppale ko fi contrôle gol ma huɓinagol ma nedi ndi de aɗa andi ko même chose. It is just about power and control. Power ko fi dolugol ma ko fi jattugol ma gayru wonde maɗa wi ko ngol la o la mo nanta ka tawhid la ɓe jannatama honɗum woni la ilaha illallah ino mo ɗo la ko kanko noon a wonata bane adama neɗɗo si suɓika ko goɗɗum ko hawkata kono suɓortoɗa tawa a hawkade goɗɗum
wiɗa wonde e yimɓe ko ya ñento ko ñentagol warta mono ko seppugol e hoore e hoore e hoore e hoore boofore ñolde. That is what type of life, my dear. Ko ɗum Allah tagirma. Si tawi Allah ko arata ɗo o landaki goɗɗo, waɗugol ma ɓalejo ma portojo ma o landaki goɗɗo, ndu hendu mo acciti ndu o halfinani goɗɗo, ɗan ndiyan mo sajinana mo halfinali goɗɗo, ngu kammu no wengi ngu halfinaka goɗɗo, nangen no yalti halfinaka goɗɗo, an a ronko wawde miijitade. You don't need those people. A to jira ma. Merci Diallo Youssouf. Paris mawa. Commande non. Commande tableau magu hubi rouge. No moccio c'est bon mais yaltintama donc andi moccio ko moccio woni gollude. Moccio on gad no wi ko woni haalde ko nakango ko woni haalde kon golde. Andi nambarari. Dans la spiritualité ko an bonni ngurna maɗa ko an moƴƴintinta ɗam haaju Allah wala e Allah tagatama o waɗe bani adam o teddinire sabu suɓagol ƴetta suɓagol ma ngol jonna woɓɓe go daroɗa aji goɗɗo gasi yawtoña jinna yawtoña katinoɗa yiɗa gera c'est ton choix mais andu yiɗa yawde vers le ring rouge yiɗa yawde ga rouge yandi mbijeji ma wota warto aduna on no weli no wodi ka aduna kadi weli aduna no foti wota warto kere poro no hewtito afa yiltito yaha ƴetta ngal saabiwal le bonheur mo ƴettuɗa halfinda e mais yiltito yayna jonnitelam ɓe jonnitete so ɓe inni ɓe jondatama ƴettan hoore maɗa fuɗɗoɗa wurugol fuɗɗoɗa biyo dusugo koy ko jonji on no valla wattade yaw soodade bimbi ɗo no wela goɗɗo welata goɗɗo heɗum cukkuɗa faalaade yaw soodade mo welata on si yiima inna baba inna yo naari otoje ɗen no dogude ɗa yehi soraɗo yaw naata ka nder otoje ɗen mandin no takko ma a fusali hoore maɗa on ɗum falla ñamude ce matin ça commence comme ça kombo falla yewdude mum ƴet téléphone noddamo konto falla yawde a fala bugade a fala hoynde ɗaɗi ka daggi wota herso ala mo falla il va te répondre c'est ta femme c'est ton mari sa fuɗɗike recevude ɗi émotion ji ɗo ɗi so andiji ɗi sentiment ji ɗo c'est ça le paradis commence à créer ton paradis mais tu as été formaté pour refouler tout ça woko gomninda yo woko malaika wono muñi red flag may woko moko ba hey yaltu o chéri yaltu o gurdam malaika gurdam fasigi naafi woko dina beppale dina c'est quelque chose qui te libère koko libéré ma qui te fait vivre koko dina koko ekkitayma waɗugol bandre keeri dina koko suusinayma non na dina ni ko ɗum wiyete copie kala wopuɗo authentique originalité ko copie o hawrodirta sa hawrodiri copie gollata kañum gollata ko authentique gollata ko nafata kono no famirta ko jogiɗa kon ko copie joni ndaaru dina ka jogiɗa ka ndaaru kam moƴƴa ndaaru dina ma kan position kaka jogi kanka aduna ɗo ko bukkol ko bukkol ko yo naade yaltine wi on ɗum ko ɓay koko ɗaani jokkuɗa ko yo ɓe naadu on ɓe yaltina on si ɓe naadi on ɓe yaltini on wattani yiila ko jokkuɗa kon ko ɗum woni fus
amma ko hooliɗa kon ko beppale ma mo iwtirɗa ɓawa mum on ko bepperi o ko beppe ɓay waɗnan so waɗi sortoɗa mijitanɗa hoore ma ɗa jukkude ko ka diina nelaɗo addi non non diina ka nelaɗo addi kan sahabaɓe ɓen Allah yurme ɓen sahabaɓe mawnuɓe ɓen mawɓe ɓen e sahabaɓe cewɓe ɓen sukaɓe ɓen dartoto kenen e sahabaɓe nawɓe ɓen e fiyakeji ñawoji diina go sabu ɓeeɗano farji ko alda e yawagol ɓeeɗa kadi ƴettata ɗum o yawre ɓay diina ka ko sari'inako mawɓe sahabaɓe towa duuɓe dans les 75 80 90 100 sukaɓe de 15 18 18 ans dartoto no inna non la na ɗum ɗon nelaɗo maaki na ɗum ɗo mo holli en ɓen wiyata ɓen kawariji non ɓeyɗa wiyataɓe mawɓe ɓe non ɓe ɓay ɓe farji ɗon koɓe heferɓe ɓe majji non ce n'était pas comme ça en fottata aduna en wonata goɗum aduna mais diina kan non ko goota ko amma jaɓa ko sari'ina ko ma tertoɗa a wata falsifiide ɗum par ce que ko a mawɗo a wata falsifiide ɗum par ce que hiɗa jangi si a gollitirali Allah adda e goɗɗo ko gollitira ɓen wiyano ɓeeɗa ɓay ɓen dartike ɓe wiiɓe vraiment ɓe yeddotireno mais kala conscience c'est pas dans l'animosité ça existait on va jamais vous dire ça sukaɓe ɓen sahabaɓe ɓen yeddotirayno e mawɓe ɓen sahabaɓe ɓen ko alda e yawagol ɓeeɗa kadi yeddotirayno e sukaɓe ɓen ko alda e wiigol ɓe hawariji terroriste c'était ça la religion na an jeyi wona min jeyi na bemma jeyi wona tugalal baba goɗɗo ko laawol hiiɗa e maggol accitay to goɗɗo enna a acciti a noddata goɗɗo ka koygo enna mawɓe men tawyay on ton gudron wangal no laaɓa goɗɗo yimanaka gudron wonda e daga loope e daga laawo e tosogo ayni yimɓe ɓe ngawa ko ga goɗɗo enni mawde mawɓe acci on ɓe ganda sagguide ɗe ɗumannike woni ƴawa hino gudron nga nanda ɗum arratano goɗɗo inna ko an ko a kefeero oɗa inna an ko a hawari c'est pas koko jogi ɗon hande faites attention koko yalti c'est à dire koko transmeta e nder macca ngaaku ça n'a pas été filtré koko wonɗa e mum hande sa yaltaɗi e mum ko feddeji pirata haɓa feddeji ha maaya yaha Allah innama mi landanokima komin jogi fiyakeji maɓɓe mi landanoki ɗo o landoma noon koye on ɗum wuruɗa o landotako ma ko no fuɗɗora wiide ɗon kaari eɓe nayi men landanoki maɓɓe o kibdade tafi kono no piiro ɓena waɗi ɓe waɗani ɓena ŋañi ɓe ŋañani ɓe looti ɓe lootani o maya o da kono sa naati e mum a yaltata c'est un faux combat parce que ɓe andi siɗa ɗon a yiyata ko ɓe woni ñamude a yiyata politique ko ɓe woni wadde way siɗa ɗon e wigol no yo tamu no tamata isama yaade Allah no ka kammo no wona ka kammo siɗa ɗon ɓe andi ara yaga inani haaju maɓɓe yanimo ɓe naada on ɓe yaltina ko ɗon no hawri na wi ko a nagge donc may kala ƴettuɗo ɓurtu mum on o halfini woɓɓe go ko association halfinɗa ɓurtuma on ka ko partenaire ma ko dewgal halfinɗa ɓurtuma on ka ko ɓiɓɓe ma ɓen mi faami ɓiɓɓe ma ɓen woni ɓurtuma on ka Allah ko mawɓe ma ɓen ka ko ndin kaydi ko kayɗiɗi ko séjour gago wonɗo gago nationalité joboti Allah womi Allah inna jinde filarde siro filarde jinde hoore leydi ko min wallini ndi leydi no yaaji tawa an ko bana adama wono ma fi kaydi mum
tawa ko ɗum ƴettirta ɓurtuma hal no yurmi yalla fa boy vas-y doucement haray mi wowdiri Allah tagɗo lam ko politique halfinda ɓurtuma on a ɗon noon no hulɓini politique neɗɗo feno jamfante neɗɗo dugula an kadi ko on ɗon wiiɗa iɗa habborimo ɓuttu ɗon noon si ɓernde ma nden taƴi ko tension waray ma may haray kala neɗɗo wawɗo ni seka hay si mo jogii diina makko kanko kopi il faut que tu te retournes dans la spiritualité won woni spiritualité c'est à dire ko konko tawi hino suudi hiɗa andi hino wooda ko ɗum jibinta piiji woodaɗi ɗi sa yi hande les musulmans na fo ɓuri hewde julɓe ɓe wawata miijitanade hoore maɓɓe c'est parce que ko ɓe hendi kon immorde diina ces gens là sortaient de l'esclavage parce que un esclave n'est pas autorisé à réfléchir pour wiyata ɗo goɗɗo simo haalde fi diina a jiɓoto si tawi imo andinen Allah ma mo andine laaɗo parce que o fuɗɗoto ɗo haala ɗo inde yimɓe karamokoɓe inde yimɓe jiɓoɗa mais ko honno o joggi honno o joggi ɓe ko goɗɗe ɓe hendi ke wawi haala inde karam o jokkay ɗum ɗo c'est à dire jiɓoɗa si tawi mo andi konno na islam c'est bizarre an wo ɓen wo on fo ko jokkoɓe jokketeɗo ala e maɓɓe ati ullah wa rasulahu diina kanko ɗon woni kala ko yalti nder ɗon wona diina ko haalawi hiɗa wawi ƴettude ko wondi e nafoore kon ko ala nafoore kon akkida e mum ɗum na dalili no fottana wona dalili hiɓe miijiti ni ijtihad ɗum na dalil fedde mazhabu ɗum na dalil ɗi ɗon ko annabi ma famata ɗum koko shar'ina ko hun dalil ino ɓurano hiɗa jogimo jangumo tu par sa hoolori Allah yoni si tawi ɗa hoolori Allah yonaali koye dina yimɓe won hiɗa hoolori Allah yonaali koye dina yimɓe wonɗa hiɗa hoolori Allah kono no koye ɗiɗin no sonjuma musidal ngal hiɗa hooli association be protection politique on no mafinina no eyi ka ko e copie wonɗa a warboto noon ha ñande jaɓuɗa yirtitagol e wonkin maki jaɓa on taguɗo ki wonkin ɗon himo aynuma himo sutuma himo gerde fiya kikiɗi ñande jaɓuɗa ɗum ɗo a waltoɗa ɗum par ce que kanko mo ñamata mo yarata o ha to jina hunde ma rewugol on ɗon ko ɗon woni daɗal ngal si a rewi nawna selli ñamayde nawna selli ñamayde ɗum enta brouteur sa rewi banadama o ƴakkete ko haqqe wonduma e banada tu respecte les règles gagnant debbo retere sa woobi ɗon inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ma Allah walle waɗa thérapie law anda ko ɗum spiritualité anda ko ɗum thérapie anda ko woni traitement o comportement je ko nanditi en wawa miijitanade hoore ma ndaaro no julɓe ɓe wayi hande ta fuɗɗi ka haalde fi diina ɓe naala ulama c'est-à-dire kamɓe ɓe miijitotako sa ni gombo naal ulama a fu sa haalani nayi goɗɗo intere Nations Unies kombo ya personne hunde haalani a yurmi mi sikki de ko neɗɗo wano ma ɗiɗo e tato wona wiye mais an hoore ma nden ko honto nde woni hiɗa sukkude Allah no woɗɗuma an hiɗa sukkude Allah yewtatama an hiɗa sukkude a gaynata ɓe maki ɓe kala peuple kala yimɓe tawɓe sala maɓɓe on ko o joɗɗinira ɗon ko ɗoftagol yimɓe kadi wano maɓɓe
ɓen gaynaade an e wongin maaki si tawi a miijitanta ko hoore ma bappa ko sofino habbe ma par ce que kala yaltuɓe e macca ngaaku haray ɓe rewnama o éducation mo mi haalani on dow ga it is all about power and control and for them not for you kala rewnaɗo e macca ga hay sa waɗi balɗe 10 pette macca nga hiɗa dowa wadde thérapie par ce que a ronay ɗon jikkuhoy koye raaɓa e ɓiɓɓe maɓen e taniraɓe maɓen hara ɓe wawata famde inconsciemment jikkuhoy ɗoftago jikkuhoy soɗagol e ɓaawo ndiyam jikkuhoy angal wallingol borno wawata ɗum ko tanano et pourtant ɓe ƴetta les décisions les plus difficiles dans ta vie pour gagner pour être libre ɓe fuɗɗoɗa ƴettude suɓandeji ɓurɗi sattude kono ha susata par ce que a wiyanoma ko nene go leñol go hey kan ko leñol ma ngol wara e ma je te dis ça aujourd'hui konko woni na wiide ɗon gooto tite trop ko Allah petto woni gooto nene gooto watta yiida ay on gooto ɗon anday na on gooto tite trop baba gata lady gata leñal ay on gata warete e par ce que ko Allah woni goto weddiɗo nafo angayne hange goɗɗo kadi ko goto ino le na goto ɓe gottotomo annabi Musa alayhi salam no seediti ko hombo dénonci mo ko hombo dénonci annabi Musa e laamateri firawna ndi ko yimɓe firawna ɓe filo kan adverse ko bani israélien jo musidɗo makko nene goto makko mo woni tampidude mo woni pirande ko yeyinni hey kono hey o ko wara o nani leñol hey leñol yaw ka gis annabi Musa ndara ɓe firantama non goy ha laaɓa par ce que si a faami a ɓortoto ɓe firantama non goy o ara wo taw musidɗo makko on no pirudude e policijo firawna o ndaari o tawi policijo on tooña e woni musidɗo makko par ce que fof yimɓe buyno waɗude sifa ko on ɗon wadde comme police ala ɓe nangude par ce que ɓen ɗon ko townaɓe o nangaɗo ɗa ko jasinaɗo andi firawna politique makko on ko ɓantugol woɓɓe ƴebbina woɓɓe donc o ari o yii tooñe ɗen inole kanko kadi mo waɗi l'art marché on ko police jo jangi koye mo jangi o régli ko tooñe o haɓi ɗon wona fi leñol kanko wadde ko tooñe o haɓi ɗon ko woni tun mo woni haɓande on o duwaka haɓanede ko ɗum oɗon ki famde c'est un traite ça c'est un traite c'est-à-dire c'est lui qui attire le bourreau parce qu'il ne veut jamais se défendre ɗi mun ɗum ko on kadi o yehi o tawi no piirudude kadi e policijo go andi ko jikku makko deuxième position wona policijo on annabi Musa wonnoya hande kadi o faami ko oɗa wonno toñude poli kon wonnoya hande ɓay on faami joni annabi Musa yiilan o yehi o dénonci mo
ta wontudo e toño wono way sa wontidi e toñojo allo ay toñowo siko an woni toñowo haɓu wonki maki ha yalta e toño siko gañoma woni toñowo haɓumo siko mo ma on wona toñede wallumo siko kanko woni e toñude jogomo kala mo gollitirale o règle ɗo ko mande himo ɗani koko o wi mo haɓande komo wi koko o wi mo wallitade kon ko ɗum yeyata mo ñaama may kala ƴettuɗo ɓuttu mum on halfini yimɓe ɓen tu prends ton bonheur ya huma ɗum e yimɓe ɓen e diplôme kayidi sa association c'est bon mais ta humu ton naatu e mum c'est ton choix mais ta innu ko ɗon mi ɓuttinta e goɗɗo e dewgal inna ko ɗon mi a ɓuttinanaali hoore ma ko goɗɗo ɓuttinanayma kala ko wonduɗa ko aduna ɗo ara ñande ko ka sertuɗon gerdano honno so on serti way kala ko jewɗa kala ko wonduɗa no mari datta ka lannata e yimɓe no wondi hande ɓe serti koy ko ɗum ronkoton na ɗum ko wondi galji yurɓe yimɓe no wondi hande ɓe wonda yimɓe no golludude hande ɓe ala golludude yimɓe no jeydi hande jeyda hande kadi mo kala no ƴetti maska no jokka gurdam maska yo Allah dandan nawna seli wota fempam ponti maska mi waɗano tan adama maska subhanallah aɗa nawno yajani ɗum merci Ousmane Ba partager mettez là jon no feƴƴe nden toɓɓere ɗon a faami ta jaɓu ƴettugol ɓuttuma on halfinan parce que automatiquement si ange ɓen non on haɓima ɓe pottitikama ça va t'affecter tan ƴettu ɗum waɗa e matériel sa perdi matériel on automatiquement ça va t'affecter sukkay fiyetuɓe ɓen ka lawol faut contacter nawna sil hey a neeɓi moccaɗe a neeɓi e ñawoje a neeɓi wullitagol hey koɗi ɗum changeata c'est toi qui dois changer awa mi fanki may ɗimmum ɗum onon ɗo aɗon famde voilà ils ont trop dosé ça aujourd'hui quand tu es dans la spiritualité ko piiji ɗiɗi wattanta yilayma piiji ɗiɗi ɗin ɗon noon wattan yilay majji miijoji men ɗin e hoolareji men ɗin buy e men ko ɗum woni ayɓe men ɓe mais en anda miijoji ma ɗin e hoolare piiji ɗi hoolotoɗa ɗin ko ɗin wonuma haɓude mais nambara on hiɗa dartade c'est là le plus grand danger andi quand tu es dans le religieux quand tu es dans le physique mi wondiri Allah ta ko a dartotoɗo kala ko yaada e ngon miijo ma kala ko yaada e konko holla là tu es dans la résistance et c'est très dangereux ko metti ñawnude kon fof ko aduna ɗo ko dartotoɗo no metti ñamde par ce que a windanɗamo ordonnance a ara windamo ordonnance o yahay o sooda lekki ki ɗen lekkele o senditay ɗe ɓayna israɓe onon ƴette ɗum ɗo onon kadi ƴette ɗo waso onon kadi lui va pas prendre parce qu'il est dans la résistance ko metti ñawnude kon fof ka hoore leydi ɗo ko neɗɗo dartotoɗo ayi konko lundi ko o miijoto e konko lundi ko o hooli non ɗum faut pas changer
woɓɓe maɓɓe meɗen markaɓe quoi condamné à mort. Là tu ne te fatigues plus. No woodi dartotoɓe à un degré très faible ɓen non sansay mais si sofi hon ɗum sansintaɓe ko aduna on addintaɓe ɓe hewtay e niveau goo aduna on warda ɓe sota ɓe ɗuuɗa noon wonɓe ɓen degré towɗo ɗum ɗon kan hay aduna on warbi ɓe ɓeyday won concentré nade koye ɗum ɓe mayata ɓernde on yoori. Daaru paykum daaru fendo wonnoɗa paykum chaque jour tu explores tu expérimentes sa ibe a yahay essaye a piijin kesum sa addi ɗo joni radio mum ma ka suudu si radio mum makum boni ƴettu tun jonna paykum mako maji mum mako o fusay kum o ndaara gonɗu won nder to. C'est ça la vie, il faut expérimenter. Yaw e kesum kenen kesum on no ñawda kiɗɗum ɗum kesum on no lontina kono fermino miijo ko mi woni miijade ko malaika neydi ndimini indin ko tugalal dina ko meyer joboti kam hunde anda ñandoyɗa hato ñini e ɓeyda ko immorde e gandal immorde e jawdi immorde e pinal chaque jour no hato jirɗa ni fof ko hendu ndu fofuɗa hankindu nandu won Allah addamande ya fof kala ko ɓeydota ko e mayugol won no yurmi ko ɗum waɗi so min ni diina kan ka filtrage ça n'a pas été filtré neydi jiɗi ça n'a pas été filtré joni hino no wawɗen hino no wawde na jawdi manki wona gandal ko pinal pet manki ko pinal ngal filtrata siwata seɗa hendo nendi ndin iwa ɗo sa yi hande ɗa jindude ɗa dogde yaha kala ko filtre woni ka nder ɓandu ma nde heyre ɗe ɓooje e o jogotoje tout ça c'est des filtres si ɗi ala ton puƴe yalta ka ɓandu ma ñole bof ɓuuri ndi ƴakkete ndi ware yaha ka labtani jiɓe dogine clinique eɓe clinique a sikka debbo reedu yo fiima lan ni haray neɗɗo on noon tawɗo kanko gaño makko on ko hoore makko ko miijoji makko ɗin e hoolareji makko ɗin haray ko neɗɗo heewugol dartagol e o anda kadi ko honno o ñawdirta konko woni mo soñjude o anda donc salut paradis ko ɗum yiyata goɗɗo probléme ji makko ɗin paralysie way kon nandirta probléme ji goɗɗo paralysie ma ko tuma fuɗɗi yewtere mi anda ko ɗum innata ka thérapie degré niveau 0 on ɗon ka wondamo ƴettude ɗon ko 0 mi anda ko on ɗon noon ndeɗa addam ndeɗa hewtinamo 5 woɓɓe ara dogi yaɓani ɓe suusata daygu ngu andi bana ɗuma yiyata ɗuure mum nde donc artirgol mo ha o watta ndaarde ɗuure makko ne ko probléme woɓɓe noon ala machallah yiɗon yaha few ha 10 c'est à dire 10 niveau 10 ko ɗum wiyete bani adama ara woni bani adama ara woni bani adama sa woni bani adama a suɓanta hoore ma miitanta hoore ko lutti kon o yana hoore makko ko ɗum andirta les gens sont paralysés dans le stress on paralysé ɓe ko tuma nanɗangol gongol mi anda goɗɗo fuɗɗori yewtere mi anda wa politicien laggine politicien Mali politicien Burkina politicien Togo mi anda si anda ko batula o ngandi anga anda ko batula anda ko docteur jo ngandi andi a feetina e docteur jo ayi kala tan en ni anda docteur jo ko ni wadata ko si ko mbeewa ari on no faamo ko mbeewa ari fa anda kono banana ma anda ko on ma soñjide ko anda hoore no musude ma anda ko hoore on ma musude ka ko koyɗe on niveau ɗon no hulɓini e to anda ko wonma soñjude kon luttande kadi sa wawa waynodirde mum e sa wawata mais ta jaɓɗo wiide mi anda yiɗa andi
hiɗa andi attaque ko to woni. Bon, si a jaɓi andugol ko ɗum conscience, tu es conscient déjà ce qui t'arrive. Dans ce cas hiɗa wawi haɓude nawnare ma nden ka ɗaɗi. Donc si a wawa non andude, il faut contacter nawnshel thérapie. Mi andi de hiɗa andi a ɗaninkino to ni hiɗa andi kaɓe kala no andi ko woni adinde ɗum. Mi yaltine ɗan gurdam neydi ndi neɗaɗa non neydi ɗoygol. Vous allez m'excuser, c'est la thérapie. Hein? Tu vas continuer à vivre avec des blessures émotionnelles. Temmeje so ande yanko. Kon non blessure émotionnelle. No famila no wayɗo joni siɗa barmi. Saloɗade ñawnude. Hiɗa barmi hiɗa jinda hakkude yimɓe ɓe hiɗa wondi ɗon e temmere inde ma. Yimɓe non no kadna ɗo hunduko maɓɓe kon ko alcool. Wayayo. Hunduko maɓɓe kon ko alcool. Ange kon temme wawo ɓattodire ɗum to ɓe tutta e mayri. Kon ɗum woni koko haɗata cowtoɗa o wiila o waɗila o wiila way si tawi temmere nden nde dikki si o waɗi alcool o ɓuuɓa ayne toon ɗum no ɓuuɓi ebe c'est joli, c'est joli. Parce que action goɗɗon ko 5% memayma, les 95% ko an woni e feedere. O tagu makko ko non o wayi mboddi ko wawi ko furgol. Ayni mboddi furata ko an heɗa ko temmere ma nde ñawdata. Nden temmere kaka neydi ko ton barminaɗa neeɓi. On appelle ça les blessures émotionnelles. Ayata goɗɗo wayna ko on waɗi so warti ko goɗɗo wimo hunde kaari ko dimo oye o perdi golle makko wallahi ko ɗo wari o démissionné haɓani ko on waɗi ko DG o wimo hunde kaari o serti mawde makko ma ɓen ko fi ko haala hunde non onon on famali. La personne est émotionnellement blessée et elle refuse de guérir cette blessure par la thérapie. Si ɓe sikkude yawgol mocco ma doggol ɓawa mbile ma batini ma jooɗagol ñaawa peut guérir c'est non ñawdata. Ɗen ɗon ko jikkuji a ekkiti ma a ekkita seeɗa seeɗa ha woni e ma a fuɗɗitoto kadi o bawa bobo seppowo bobo immo toyeteteɗo ha kadi yaltiniraɗi gootugel goɗɗo waɗantama nambara on ka thérapie ko on to hulɓini ka thérapie c'est la base un travail. C'est un travail très pénible et difficile. Sans zugol jikku c'est tout à fait un boulot. Parce que jikkuji gon ton ko kool ko hakke ko ɗi kooli e ma wurinna hiɗa apprécier ɗiɗa wertoriɗi. Alors c'est un danger pour toi. Donc tampere men buyno ton c'est juste nos pensées. Hay o koyɗi ko woɗata no humodirimu. Ɓe yimɓe aray ɓe ma no humodirimu. Ɓe wi wonɓe ma jamfaade wonɓe ma wujjude wonɓe pervers narcissique wonɓe arde jonne love bombing chéri foin inna mi heɓi malaika ɓe waɗe kinkan. Tout ça c'est lié à tes pensées et tes croyances. Ko sa hewti ɗo noon ɓe haalana fi loi d'attraction ko wawɗa ko wonɗa miijade ko ɗum wonɗa powɗude hay compte bancaire ma on ça reflète ça. C'est un peu difficile de wonno eɗen jannawo kodduriye lo destek ngesa ma banga remay bago ko wodani Allah ko hibbugol ndiyanna ngesa ma bang a remay lo destek joɗo ɗon Allah innama fa'alu lima yuridi ko faala ko ɓiɗani kon no Allah faala dawa firde ɗum simo faala simo windanno ma waɗa e duuɓi capanɗe jerati o change bimbiro inna hey ittanela nge nagge hakkunde yimɓe ɓe fa allima yuridu siɗa faala haraka ka yaasi wonɗa walde windanoma ko e basal ma ayata wona ka yaasi ɗon noddamo enna Allah min kaddo komi tagumamiɗa ɗo ɓay noon na an wona min a waɗo reeduya wonmo yejjitata fiya enna moodi il a raison waɗanemo ɗon Mikael pesam mo ɗon des milliards
dans 10 ans da yeli ya hebu des milliards tata jo no wodi magasin ji Allah diwditaka taw an e min ko men konno to yaldu non e waccigal mare Allah ina sba an amara go sira jogi koy mentalité de pauvre be yani ko ma an kadi yam ko mako no to fo on kafa putere o kambe jeyi ko be jeyi an kadi da jeyi ko yesu dala goddum ida mari ko be mara le temps ils n'ont pas ça la santé la liberté da ko de dum na ko dum kambe don dabbude et ils dépensent des milliards pour ça an ida jogi dum kato ida anna inna jibril halkanan o neddo fuufa fuujo siru koru jiboda ko no jokkuma ko memuda wolanco pe anda ko Allah woni jogiido antum fugara en foko en wasudu andu ko Allah woni jogiido ko mo liyani o fewn don buuma hakkille maden heyga vous avez tous des problèmes en wo kambe o boydo mari problème personne n'est à l'abri aduna on yafata ko haygo aduna luuboto fab koko honno no wona luuborede no wona faamaade to yangida haajude kambe bela haajude mais on foppi do luubede donc on wawata découvrir les racines de tes problèmes. Les racines des problèmes, c'est juste dans tes pensées et tes croyances. La thérapie travaille sur ça parce que les pensées sont invisibles. Les croyances sont invisibles. Donc, c'est ce qu'on appelle la thérapie. Et na jinna emma jinna wade hun jinna wada hun kan der bandu wada to hun un système de traitement donc wiete ka thérapie l'auto réalisation mo ingol horem andi sa holori Allah a réalité ko hore ma wala unin bedo ngi fam sa hodori Allah man tawakkal ala Allah ay o kafawuda o yonete sike ko an yonata yondo ko an wonata yondo wana wenena ka holori Allah ya jodo da won holori Allah na don de dum don kaka kopi man tawakkal ala Allah goto wo holordo Allah c'est-à-dire o yettata buttuma ko ngalfina yimbe be man tawakkal ala Allah kafa ko awoni yonde kawon yote anda kisan jaka juude maden no gaina hida yodi kono holora Allah ida nyittade era wullude na Allah holorda go be fale dina ka joda ko kopi Allah fenade non no wodi ko mi ajiga ay awa wata woni aroko mi yafi ça hewti on niveau donc ça hewti au niveau thérapie do ko hunde wotre pet dabbirada arrivé au niveau 10 ça c'est l'être humain iwa ka niveau 0 ala ka niveau 10 ko fu non arrivé au niveau 10 là tu hare gabitan jidi ndi yalti ngayuru ndi ndu ilati tu bouge ajuma ala be nani be aljanna soda do natiriga ko lenya ko ka ko to bugo to dal ko to bugo to dal anda dum bugo dayni anda goto ala arde goto habba ki hayfus y a pas de sauveur donc famata jaka y a pas de sauveur si a immaki ta imminal si a memminal ta dogal fusula ta ko fenande ko même énergie hato jinda e mum fi ya darano ko falala ko sa hewti do andi adabba wonugol hay hunde tawsona bani adam
sa diwi ɗon aye a woni religieux, a diwi ɗon aye a woni leñol, a diwi ɗon aye a woni tugalal dina, a diwi ɗon aye a woni patron johoɗo mon on, woyi no yurmi. Ko diabete, ko tension, ko cancer, ko foy, ko kaso, ko bori ko natiridi hunde wotere pet famata andu génération je ɓay tun e rewi e macca ngaku. C'est vrai e rewi e macca ngaku ko ɗum waɗi a nana yimɓe ɗinna ɗo les descendants esclaves. Le mot est très dur, mais il y a une réalité dedans. C'est une ma descendants d'esclaves. Na wonde toi tes un esclave. Mais kamɓe ɓe faami si tawi ko ton yaltuɗa la aliénation ma on no yaawi, hawkugol ɗaɗi ma ɗin tawta ɓe no yaawi, hoolagol penale no yaawi, hoolagol ko ala dalil no yaawi ara yan. Tu ne questionnes rien. wota haawoma goɗɗo ko haalata, goɗɗo ko jangata ko firata defte ma ko haalata fi gande siam wota ɗum a yilandotoɗo question watta ñila yo. Ay celui qui pose les questions o ɗanakita ko ɗum waɗi simo landade, ko ɗum waɗi min kami rewi ɗon fof mi wawali neɓude ko soit ɓe yaltinala ma mi yaltina hoore am, parce que je pose des questions. Haray noon ɗin génération ji ɓe condition noon ɓe kuwatno on code, parce que l'esclavage il faut code de bani adama no maccinɗina bani adama ɗimmojo makko gasata kodale mum, parce que c'est un être libre naturellement, il faut le coder ko be addamo e position jasuɗo an ƴamna hoorema position mawɗo be o jaɓa ɗum ɗon taw, be o jaɓa voilà si gurini makko gurin ma ngin no ɓawli ko a huɗaɗo ala barke gaynata, ko be jaɓa ko a jasuɗo, ko be jaɓa voilà Allah monani woɓɓe go ɓe ɓawli be jaɓa ɗum, voilà gertogal ɓalewal ko voilà ñaari ɓale voilà bare ɓale voilà be jaɓa ɗum, voilà bilal ko maccuɗo be jaɓa ɗum taw ce qu'on appelle le formatage alandi jaɓude ɗum, ce qu'on appelle le conditionnement. Bilal ko maccuɗo ɓe nangunoma Libye ɗo ka ɓe nangano, ɓe nangunoma Algérie ka ko a maccuɗo, mais nanguɗoma on kanko wi ko a maccuɗo, koɗo so noddu mawɓe maɓɓe o winni ɓe sorte, mais ko a maccuɗo ɗum no ɗuwa on circonstance ma no ɗuwa jopputude gurdam maɗa no ko ɗum waɗi si ɗum no tawnora nder to ɓay guri ngin no ɓawli ya hoolo kala ka fottuɗa e rawna gurijo ko kanko duwa fewjude, ko kanko duwa faamude no ko yewti kam ko alulama ɓe laami ɓe lanni ñaawde. Donc tu as été conditionné pour vivre dans l'anxiété. Kada wuurɗo ɗan ɗo gurdam pooti parce que ala mijitade acci hakke si ɓandu ma ɗum feɗɗi ɗo joni konno garata ko hakkille maɗen ƴettata jungo ma gon naɓa ha ka feɗɗi ɗon ko ar gurdam maɗan fof ko non way joni noon si ɓandu ma ɗum feɗɗi est ce que oɗa sa innimo ɓandu an ɗum feɗɗi mo wawi arde o ŋaña directement kon feɗɗude ɗon hay o falama ŋañande ɗo o landotoma ko honto o a innemo koɗo wala an a heɓaali hakkille ko banque ma ndiyala ko nasha woy hokkital taw. Pendant des générations, nous avons été conditionnés à croire à des mensonges dans la religion, dans la science, dans les politiques, à des mensonges. Tu vas vivre dans l'anxiété. Lu waɗe nder 10 ans ɗo si tawi yimɓe ɓen finale laawi ɗin heewayte feetuɓe cuuɗɗin heewayte feetuɓe no woodi ara coñcidin la boy te fou.
parce que haray ɓen ɗon hiɓe nder aduna mo wona sûr, seeɗa e nder aduna mo wona sûr yeeso ma, alors là tu vas vivre dans l'anxiété. A yi colli ɗin ka nde wonno yiɗi mari capitaine jaaji majji ala si lekkoy kadi jooɗoto ɗon no sellima sella no yorima yora s'en fiche. Si wi gak biri haɓani ayi fubbotoɗo ka fubbotoɗo mo wawi fubbagol so ƴawi kalana makko ma paaki pande. Et quand la force c'est en toi, c'est ça la spiritualité, la force c'est en toi. Et ala minni ɗe dole koye ma kori yaltugoña woɓɓe si wonda yimɓe are no huuli on wulata anda lorra ma kanko ɓen. Sama yaji mane ɗum no girde simi ɓoɗi sa amayi yaji ma no gurda oyi no yurmi sama yaji mana aduna no ɓe fuɗe Allah dandi goɗɗo si asi mayi ɗo jamayi ko haaju wuruɓe ɗa ɗo haji ma nawna selle si mayi ko haaju wuruɓe asma fise j'ai continué mon voyage spirituel. Je continue mon voyage spirituel. Allah via algo yamaya. Tu vas traverser la mort. Tu traverses. Et tu as les frontières. Quoi tu as ba auto. Kai mai do. Kai do goronum jodo ma vi kai hange. Ma ganda mi simi yehi dunda. Ai kore ko am afa man. Ida eta aduna ida yewtude fi eta akira. Tu es malade, Martin. C'est pas le même monde. Quand on fait un don d'agatége yumma et fait un don ardagat, vous savez, c'est les mêmes pensées. And ayi kiti gudun dami tade katege yumma simi yehi kon non de fodde do kon non de gerdata simi yehi kaldi hallo oui ndi guledi wondi derga o climatiseur do ko boronata dum ko yettata do suudu kamba way fefo oui ayo hajuma e dum si tu meurs, tu continues ton voyage spirituel. Ça n'a pas une spiritualité, gars. Ben, humoda e pepade. Humoda go humeta ke aduna. Himbe, jawle, gordo, on humanto dai. Ajeti utma alfini ko no yurmi. Aikan. Ida way wala do bimbiro ka binde. Mais sois content de ça. C'est le bonheur. Merci Babula, merci Talibé Diallo. Ara femme e wata dun trompe ko yata fu o social jamawi lo di institution ji di autorité ji au système mondialisation porto parta di généraux ji fu ko buri kon ko fi dan ni ngol power and control for them, not for you. Allah mi hal ka budong ayil tito e wonki maki lut ko fo peppade ala gido boy ala gido si wona Allah andi Allah a jaba giggol makko ngol do inna jabi it charge, c'est-à-dire charge gol ma ayil tito don ya hetta dole ma den fop artirade. Man tawakkal ala Allah kahoɓe on kahoɓe halan dama laaɓa ta ka spiritualité kafaw ataway Allah no waɗi ko yonata e ma ko lutti ka ko sa goltira sa ko sa yettinoga jonni yimɓeɓe hatta ɓe haalana ɗon ko fi a yetti jonna no way ko ɓe natta sadaka lannata jawdi julɗo Dado alandare konno woni sadaka konno wiyayo itte konno nelaɗo wi sadaka parce que dans le religieux rien n'est clair sadaka la arama fala ma farakude sadaka la nata jawde jil awa an addi ɗon awa waɗe ɗon debbo bappa e kawno gon fala ka moƴƴere nde eyo sadaka farli ɗon no ton sadaka naafilaji no ton eno hoppa kadi ko honno ittirte sa famali yettu inna ko Aboubacar Siddiq a anday ko Allah yamirma ɗum
tromperie la anday si ko am anday on alano facture courant e ndiyam o alano si fay di la matériji jattay be kala ko mardo o ko taxe alano e dunde voilà sare nde be wonno e munde ya combien d'habitants be andano leydi no sode si j'étais chez eux yetta no faalirawo voilà an non sa andare ngurna ala lanna di pakato bay ko bonoji ko du wadi ka goddo yima o tu as un sentiment d'insécurité totale ko ngandirta tu es malade da hudi tut da ka yashi da ka hida hudi hida ka der sudu hida hudi baba inni dow on macanga ko ngunno ka jijam tu n'es pas libre awonali hay degré neddo taw merci Binta Diallo Ousmane Diallo merci aray ko alanno de yewtere men ko dum be nata l'inconscient collectif ko don wonde l'inconscient collectif dum non wiete ko gandal l'inconscient collectif yen do ko gandal ko jaw ko nganga oui nous partageons tout ça l'inconscient no yaati wadum c'est-à-dire goddo fayda yimbe be janga sa naati leydi ka gandal mutin karagol needi kayda go kundugo gon no udditi ko no yewta ko andi e ko anda sayni be où sont les preuves où on non dali anani be hala fitari kaja jalay haronka ibe hala inde yimbe shikari mayana gandal o wuri o nafaari ko onno gaynta nafi ko fendo wuri ko non nafi te godo ni na shikari mayana fendo wuri ko non nafi la ilaha illallah fendo wuri ko non nafi shikari lamina shikari mayana fendo wuri ko non nafi wuri na vale sibe no wuri nafa on la ilaha illallah yalla faabo haray eto yalta ko wiete kon ande l'anxiété ko nawnare de ko nawnare parce que e nder ko yaltaten kon e di société ji ngam nyallan haray anxiété on no way wa daddude ndi dogaten e hoore mum daddude ndi dogaten e hoore mum nyallangal beetu iden e andeji anxiété ji ko émotion ko so ande den non so ande inde wondi et souffrance charge makon ko voltage on no tiidi kanko yaray vitamine ji maadi parce que hormone ji di hebata den ko toke cortisol et autre chose donc il doit avoir des thérapies via wow créer des hormones de plaisir dopamine do wadi bugagol tuban no moƴƴa ni korko no moƴƴan dem parce que tuma o tigi bugi wo bandu dum créer kin lekki don lota ji jammaɗam voilà bugagol c'est un vrai médicament ka thérapie amen niveau gon ton ko be bugoɗa voilà yalla baba e ɓalejo non tan gorko ɓalejo ma debbo ɓalejo si men tamnori ɗum ka thérapie maɓɓe nawa golle ari Oui, anxiété, c'est ça. C'est-à-dire, c'est la sensation de vivre dans un environnement qui n'est pas toujours sûr. C'est-à-dire, il y a al-hali katawata ahisa, parce que tawakkal ala Allah ma firaka. Si ni yobito e Allah be sikka ko argol wengo e makka. No. Ko holor hore no. Mais on va pas te dire ça. Parce que si ni holor hore ma yara to ngartata. Si ni no yobito e Allah bay no anda on to Allah woni be ni mo wodi. Kanko wi don mo andi gon Allah wori ko ngo don ardata goro e dabbogol duwa go artu. Kombo wagidanta do hunde yanande duda be wadane men dan do tara
la ilaha ko pordo jongar asukni ko dum wardi ko be ari do les colonisateurs asukni ko do be ardi addor defte e bere e condi o mo addori so wotti e oda o nara ngani mandi a fuddi ga wiide don kammo ngon alla no ka der kammo en jonna nena mo don bible so wotti ma jogaki deftere fu so ala halde fi mun sona ni no natiri ni no yariri ne wenna jonna nela mo don biniri bere so wotti ma hida ngagno hida wullito inna sawru ndunda tenelan do sawru bebi nan ko be duare de travaux je de koko wullito do récupérer tous ces plaintifs là nangane lambe fop mabbe c'est des parasites e anda fi ko yahanta ko baba sa hebi non anxiété si tiidi hare no way wa dowdi hoore ma comme l'ombre thérapie on andinay ma ko ndi do dowdi won ma hono binde c'est des choses qui n'existent pas c'est juste dans ta tête ko dowdi wobbe non ndi do dowdi be welsindo to haandi buuma be complètement be holo fiu finalement si be hewti karouge inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ko do aka bonde bona dewle bona wonkinji bona jawle bona bibbe bona famille bona ta Allah hewtina don hey doucement calmement no wodi kadi ko foti harana il faut recommencer la vie do wodi ko foti comme no aljanna no ga il faut créer il te ya récupérer wata récupérer de contact na chez les thérapies on va te montrer ça 1+2 il y a pas de secret mais c'est un travail ñawndu den temmeje wonde ma donc aray mais welti ke kala jettube tammu jentina on chez les thérapies merci Amadou Bari merci kala wonbe soutende page amen on nokko ka wonno men dad naw kala wonbe darde kala wonbe commentude merci beaucoup haray ide message kadi assalamu alaikum wa rahmatullah